Jam e kise mon, mi salmini on. Allah ɓeydu jam ka ɓeynguure, ka ɓalli e ka jawle. Allah wi'i, ko onon yo gondinɓe, si addani on, si yaltinani on, si ari on, ko wi'etee kon aaden fenoowo, aaden faasiqiijo, aaden mo feewa, wirtoowo, aadenjo bonɗo, o addani on kumpital, o addani on info. Allah wo, fatabayyanu, taske. Kono hannde, hannde, si goɗɗo yaltii ɗo, wowlii goɗɗo, o yalta tun, o wowla goɗɗo, o fura mo, o tukka mo. An waɗuɗo ka parfait, ɗa kelɗi, ɗa feewi. Ko goɗɗo wowli goɗɗo, ƴetta kisan place, ƴetta partisan. Heɓa courage, heɓa énergie, jooɗagol komanta on tooñaaɗo, ma on mo haala fawa e mum. Yenna on, gusa on, alaa ko a wowlata on. Yaha ƴawa e panelji, tentini a debbo, yoodoɗaa haa yona. Faaminana jama on, iɗa fini, iɗa anndi ko fewndi. Ma waɗinkinoɗaa ka a julɗo. E lesi ko a julɗo, Allah wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Taske. "An tusibu bi qawmin bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Miɗo yi'a jooni sogolooji no ari e ley video o, Kajjatu, accanan, mi jeeji, mi komanti, mi gulbiima, mi wowliima, je te demande pardon. Allez vous faire foutre, la'ifuɓe. Sinaa ɗum, si goɗɗo yaltini haala e hoore goɗɗo ka réseau ɗo, an ko honɗum kantoɗaa e ɗum? Accu haa tooñaaɗo on nanira. Min mi yi'i on video, mi ndaari mo, mi yi'i gitte Kajjatu o no ƴeri. Mi sikki ko appel téléphone, ɓuri hay mi calculaali on video, haa hay mi naɓaali hakkilan e ɗum. E jaka video on le, ko gite makko ƴeri, himo, goɗɗo no ƴetti pistolet takki e makko, no filmude mo, no jaka sa heɗitike a nana hay on no wowlinde mo, ko o wowlata kon, par des menaces. Et puis an luutuɗo, heɓa courage ƴetta partisan. Hara aɗa anndi si ko siɗɗo ma, bandiraawo ma watta ɗum. Ko honno jombaaɗo woni e dewgal, cousin mum, jombi ɗum, ɓe woni 16 ans de mariage. Ɓe heɓi ɗi ɓiɓɓe tato. Ɓe darni ɗi galle Gine. Ɓe darni ɗi ka ɓe woni ton. Ko e galle ɗe ɓe woni yoɓude. Ɓe yoɓiide déjà duuɓi 5. Hannde ɓe waawi ɗe yeeyde. Ɗa waawi wiide on wona prêt wongol dewgal. O yeetike en ɗo o yaltu, o nawnu. Tawi o heɓata ɗoyngol, labtaani yaha, alaa ko geraaka, ɗaanagol alaa. O dogi, o ari Afrik ga, fii ñawndagol. Ko ɗon gorko waɗi haɓɓere goro, wii jonniti. Miɗo yiya yimɓe no ara ka privé ji an, o famille moodi makko on, o e on, ko ɓiɗɗo yaay makko. Ko kamɓe famille wingi. O dogi dewgal makko, e moodi makko en ko yimɓe makko baaɓe, ni e ni, he o duwaka defandeede. Siɓɓe, sukaaɓe fulɓe. Goɗɗo hakkunde mon Allah. Si ko Kajjatu addunoo ɗum, miɗo yamira yo wowlu. Kono hakkunde mon Allah, goɗɗo jaka adday ɗo bonnugol innde goɗɗo, waɗon campagne. Ko goonga, min si mi yaltini ɗo goɗɗum. Si mi yaltini ɗo goɗɗum. O Kalidou, arrête de croire ça. Arrête de croire, miɗo jogii image ji, fatturu ndun ka jogii hay finkaari. Ko jogii pistolet, miɗo jogii image ji mun ni. Miɗo jogii image ji ɗi. Miɗo jogii image ji ko o piya hunduko makko fof fusa par son mari. Miɗo jogii image ji ka moodi makko heli mo koyngal. Miɗo jogii image ji ɗi fof. Arrête de croire ça. Ko woni hôpital fof himo waɗde traitement ji. Jooni onon wi'uɓe o dogi dewgal, ma ndu sogolooru on wiide ɓe jeeni ɗi no mari preuve, yo yaltin. E kadi ko mo janngidi école, ko mo naɓidi e ila paykuyaagal, ɓay o heɓi déception ka dewgal. E hino le ɓe hawti suudu, mo be yaltata acca oya, iɓe ɗon, iɓe wonde wi maɓɓe ɓe. Ndu sogolooru ɓadii mo ɗo fof jaga fii jiiɓugol mo kadi. Siɓɓe, ko ɓay non ko rewɓe kamɓe iɓe yurmi. E min ɗo miɗo lanndi on ballal. Ustaz mon Ismaila no yalti wo miɗo acci ɓiɓɓe ɗiɗo Angola. E ɗiɗo on ko fenaande, ko ɓiɓɓe njowo mi acci Angola. Miɗo acci toon ɓiɓɓe njowo, worɓe tato, jiwɓe ɗiɗo. E miɗo hatonjini ballal mon. Parce que ko fulɓe non, ta en accu ɓe yeebo toon, ɓe wonta Angole. Jonnindiren juuɗe fii 10 000 dollars. Addondi mi hen ɗo, mi walla en, ndaaren no ɓe ɓiɓɓe artira ga, kippen ɓe. Ko goonga, ko jeeno ɓe heɓori. Ɓen ɗon njowo kala mo be neene feere. Ndaaren moyen billet d'avion ji, miɗo mari passeport Angole, min e ɗuma passeport Bisage, min tigi mi yahana ɓe, mi artira ɓe. Haray miɗo tori ngal ballal. Jooni non fiyo on 10 000 dollars heɓo. E mi créay woni plateforme SOS pour faire retour nos enfants au pays, Angola. Ɓiɓɓe an njowono toon, neeniraaɓe mum, artiren ɓe. Haray ɗum mi lansay on campagne ɗo si mi gayni remugol ngol. Fii en wallindir, jonnindiren juuɗe. Ɓayru Allah waɗi hiɗon kelɗi. Ndaaren no ɓiɓɓe ɓen artira. Mi daaro ɗon. Haray fii o ɗo, mi yii commentaire ji mon ɗin ka TikTok e ka ɗuma makko fof. Mi yii sogolooji go nara, fii honɗum non, ka ɗum wona wowleede fof, hiɗa dari tun ɗa ama, hatta ama. Kere o anndaa ko layi fuu ɓe on alaa tan. On alaa ñaa, on alaa ngaandi. Kere mo wawi arde o jonna on ɗuma détail. Vous êtes qui pour juger quelqu'un? Onon kon homɓe haa ñaawo goɗɗo? Haaju mon e ngurndan goɗɗo. Min mi sikki mo ɓe no mari droit ngurndan hun kun kanko tu. Fanni o weeɓitanaali ma kun, an a duwaa ka wolde. Si goɗɗo yaltini ɗo, min kam mi woni jeenude. Si ka dimo a wowlata. Si debbo jooni yaltinani on ɗo vidéo am, min giɗo fulɓe, ka mi ɓorti haa laaɓi. Si tawi ka dimo, a ombay sekko maa kon, jokka haaju maa on. Hay huunde a wowlata. Kono noon si yehi min giɗo fulɓe, mi yaltinaniima ɗo ka mi woni jeenude, maa ka mi ɓorti mi laaɓi. Wallahi wowlu haa yona. Yoodo, haalu haa haara tef. Mais si ka dimo wona a fattujo, goɗɗo wirtata, goɗɗo ƴetta sekko ma, bamba ndun bareeru wirtundu, aybina wirtaɗo. Wasi an ka hombo? Toi, tu es qui? Bareeji, génération bare. Hein? Onon 21e siècle, ɗo waawi hannde ñaawde goɗɗo fii mo keli, layi fuu ɓe. Fulkanne yandi. Peppale, onon ɗo waawi ñaawde goɗɗo hannde fii mo mari copine, ma mari copine. Awa o feeti he. Ko fii ɗum wonde wowle hannde, hannde fii ɗum no wowle. Hay ka gannguney ɗon nanay ɓe waajo fii jeeno hannde. Hay almaami mum ɓe suusta. Ɓe fof ko ɓe jeenooɓe. 90%. Awa fulkanne ɗo yandi. Kono ɗum ko sutura. Kajjatu o, haa hannde o weeɓitaali ɗo bordel yaagal ka réseau ɗo. Ko ñaaweten mo, ko ko wengi ɗo kon. Enen no hakkunde mo Allah, goɗɗo ƴetta e ellaaji o wenga ɗo hakkunde mo Allah ñosoɗen mo. Haray ken waɗi ndimu, hakkil golli. Min haa hannde, o yiira lan ɗo jiiɓoldu, yawtundu keerol. Kono hakkunde mo Allah, si goɗɗo ƴetti gundo a, gundo hulɓiniiɗo, o waɗi ɗo hakkunde mo Allah. Hiɗon mari sekko ko wowlon. Yanon e amin, ronko yande bareeru wirtundu landun. E min goɗɗo no waawi on wirtude ɗo, mi bamba wirtuɗo on, min, mi yurniiɗo Qur'aana, mi dimo, min goɗɗo, n'importe qui, no waawi yaltinde ɗo sutura, sutura goɗɗo. Hakkunde mum Allah mi dimo, mi bamba on yaltinɗo sutura, hara mi luuti, hara mi woni fattujo ila nde ñande. Sina ɗum jamais. Awa hare o waɗi yewtere. Ko yoodi ɗon ko fof o dogu moodi makko beppaande. Imo wondi e moodi makko e ɓiɓɓe makko ɓe. Kono ɓe seedi, gorko on kadi jonniti. Gorko on jonniti mo. Gorko on joni, si tawi ko preuve contraire, mama maɓɓe no wuri. Ko nga makko, mama maɓɓe no andi fof. Gorko on wi mi jonniti. O doga dewgal, himo ka dewgal makko. Ndu sogolooru ko ɓadorimo ko fii peera, ko ɗaynugol mo ɓe jombindira. Yehi tawi jaka ko sulaar, ko drogue. Ko jogoto ɗum hay pinka waɗa groupaaji, groupaaji. Tawa ko ɗum ɗo yahoton hande ndaaron. Déjà, il a presque 100 000 abonnés. Si waɗi live 1200, 1300 fof no ndaara. Onon wiyon men onon ko rimɓe. Onon wiyon men ɗon, ko ɗon mari ndimu. Hay yer meselal beppaande. Onon kon sogolooji. Luutuɗi kadi. Wona on rimɓe. Yo Allah naadu on kadi yiite. Kala bambowo toñaaɗo. Min non ɗo, miɗo mari ella. Min o mo yeto, miɗo mari faljereji. Ƴettuɗo ɗi waɗi e kene wo, yo Allah naadu mo yiite. Ƴettuɗo faljereji an ɗi waɗi ɗi e kene, ɗi mi yiɗa yo waɗe kene, yo Allah naadu on tigi yiite. Yo Allah wirtoy mo ñande danga. Mais pourquoi? On annda mo ɓe no mari ella? Onon ala ella, onon kon, onon. Acci fi Allah. Hara vraiment, yo Allah rippane o tension ɗo. E min miɗo moni. Min ko an ko wowlama ɓe mabbinali ɗum, duwano mabbinde. Amérique ton men waɗa kañoto Alassane Sow récupéra mbuuɗi on fino ɓiɓɓe ɓe yanare. Mi faalete waɗum plate ji forme wowlon aduna on fof anda. Hiɗen acci ɓiɓɓe njowa ngol a duwa ɓe yanede. Mo be non nene feere, jiwoy ɗiɗoy e goroy tata. Oya heɓa deuxième année kam yehi toon 2015. Ɗiɗo ɓen heɓa 2017. Ɓeya ɗiɗo heɓa 2018. Maman différent. Haray noon miɗo tanƴini si fulɓe ɓen, tentini sukaaɓe réseaux sociaux ɓen, ɓe waawi mooɓude ɗo 10 000 dollars ɓe henndinila. Hara noon ko dollar ji ɗi nde ɓay ko ɗum mi yarata toon. En hetta e ɓen ɗon ɓiɓɓe. Ɓe wonta fulɓe julɓe. Ɓay no wiya wondema heɓiraaɗo ni haray na baaba jeyi. On tuma wona e ɓiɓɓe men en fof. Haray ko ɗum. Mi salmini on. Mi rentini on e gundoji yimɓe ɓen. Man satara musliman satarahu Allah. Wa man hataka sitra muslimin hataka Allahu sitra. Kala wirtuɗo gundo julɗo, Allah wirta e gundo makko. Kala surruɗo julɗo, Allah surra e mum. Si wona tawata lorra ko waɗata kon, battinay e jama. Si tawi miɗo kelade, ɗum ko min tun ndaari. Ɗum alama lorrude. Sina laaɓane miɗo mari nawnare raaɓayde. Si tawi ɗa mari preuve, a médecin jo, a consultilan, a tawi miɗo mari nawnaje wiyeteɗe wona sida, ma ko wona ɗum. A yi'i miɗo njaato. Haray ɗa mari droit yaltingol on gundo. Fita jama on heɓu problème e fe an. Kono si tawi problème an on, mi yaray beere, mi suuɗoto. Ka makkiji laɓe ɗo mi yara beere. Ko min tun ɗon soñude. A duwa ka yigol miɗo suuli ƴetta téléphone filma la waɗa ka réseau ɗo. A duwa ka yiide miɗo haɓɓi babu miɗo fiima. Ma miɗo jogi cigarette miɗo fiima. Filma la mbugoɗa ka réseau ɗo. A duwa ka yiidude lan e gohum meɗen naata e hôtel men waɗa muguli. Filma ɗum waɗa ka réseau ɗo. Diwo duwa ka ma naɓande ka mi filmi tuuba am mi naɓani mo, ƴetta ɗum waɗa ka réseau. Jamais a duwa ka wadde ɗum. Si a waɗi ɗum, ka gaño Allah, gaño l'islam, gaño diina, ka gaño neɗɗankako, ka a kefero, ka a fattu, ka a luutuɗo, wona a dimo. Kala e mon jogiiɗo ɗen haqqille. Haray bandirawo, heñay ko haala réseau, haala sauvage, haala kadi yimɓe ɓe ala nafa. Mi wondiri Allah. Sodan ɗum a dolo kon haysi ko nde wotere. Ma mo yiiduɗa e nde wotere. Ma mo anndindirɗa haysi ko nde wotere. Ɓen fof tawa kadi ko deeli yimɓe. Ɓe nafata hay hoore mum sakko nafe. Haccatima ta woni ko ɓen yoodoto. Ko ɓen ƴawata e panel ji heɗo, ko ɓen hekkata. Jokku ngurdam humma, wakkilo. Yo Allah wonu ballo ma. Reeno e ɗe sukaale diaspora la'ifuuje. Kala gorko hannde suka mo yiɗon no yuppi tuuba. Kala suka mo yiɗon no waɗi ti MC Flow Youth. Torike mi jeeji onon rewɓe, tutu towɓe ɓe. Reene e ɗin bareeji. Sitta ko nandindini e taaliba seeɗa, hay si wona, hay si ko taalibandi, sitta ɗum, sitta sifa menen seeɗa, menen on. Kono kala sogolooru ndu yoto. Atti American boy, yuppa e tuuba, waɗa flow. Haa jooni kañum heɓi 30 ans, haa jooni kañum heɓaali hakkil. Mi jeejiri on Allah. MC Seleɗo, terte fii ɓen few. Torki Allah noon, yo Allah surru on. Jallo Abdullahi Bemma, Bamma, Pootoje Bemma. Jallo Abdullahi, Pootoje Bamma. So tawi Bamma alaa Pootoje aray, vraiment, mi muññanike ma. Mon grand, tu es fort, cinq enfants. A yandi, adde mbuɗɗin. Adde kaalsi on, ko ɗum min mi landi on. 10 000 dollars, eña, eña. O ko wirti, ko wirtaali gooto, ko Allah wirti mo a beppu bareeru. Na Allah wirti mo fus, sogolooru wuɗaandu. Allah no wirta goɗɗo, mo alaa lorrude goɗɗo no jokki haaju mum. Aade feetungi, la'i fuyi, nani wo ko Allah wirti oya. Ko ɗen beppaale jokkuɗon. Ƴetton goɗɗum waɗon, ƴetton fawon e Allah, yimɓe yiite. Allah naadoya on yiite, sogolooji. Min miɗo waawi ƴettude wirta goɗɗo, mi daro minna ko Allah wirti mo, la'i fuuɓe. Goɗɗo ƴetta vidéoji, fii tun mo faarondiri e debbo, debbo kadi de femme de valeur. Fii mo heɓi bikoohu ngootu, yaltina ɗum, jool, jiɗiɗo caga, dogi dewgal, yehi gawgal, bolum, bolum, bolum. Njofooji wuɗaaɗi. Goɗɗo yaltina ɗum, gurgurunno ɗum, tawton on e jokkon cukko ɗum oya. Haray vraiment si Bemma alaa Pootoje mi yaafike ma. Si tawi na Pootoje Bemma utilisé, haray mi muññike ma. Vraiment. Yo Allah naadu on yiite kala wirtuɗo gundo goɗɗo. Tentini debbo. Kala ƴettuɗo ko feƴƴindini jiwo e gundo, o waɗi ɗum public, ta Allah hokku mo aljanna. Kala yiiɗo gundo julɗo, julɗo on no suuɗude, o feññina ɗum, ko bonki feeñuki wowletee fii mum. Ko mo feññini ɗo bonki, mantori bonki, mantori keefeeru. Ko ɗum ɗon dénoncete. Ma no nodda e ɗin piiji, ko ɓen dénoncete. Fii ta jama on jokku. Mais suuɗuɗo haa suuɗi. Suuɗuɗo haa suuɗi. Yiɗa hay anndo sakko hay goɗɗo ñemba mo. Mo anndi ko ko boni o jokki. Ƴetta ɗum waɗa public, yo Allah naade yiite. To Allah okkore moƴƴere kadi. Torki Allah kala wawɓe nii ka sukaaɓe fulɓe. Ko ɓen hunnduko an huɓi. Kala e mo marɗo idée no kelondiri e debbo pullo. Foti no jomba jombaaka, no hendi mbodooji makko, no miiji chantage gol mo, humilier mo, ittina mo. Torki Allah. Moƴƴere nden ka aduna ɗo yo Allah ɗaw on. Laakara yo meƴƴoy on fof yiite kadi. To Allah hokku on aljanna, billahi. Haray ko ɗum, salmini on. On jaaraama.